Gardago dannade pour rewde là où laisse voilà qu'est-ce qui se passe dans la humaine. Min aran dannade mam. Aran dannade. Comme gartu njiye. Gargal mamam do e fouf. Garing to njiye voilà. Mel an kay me garangal mangal kay ko hawi kam hen ko adiri bako suuji ma te wona ni ngardonnuɗa sa ari ɗo aɗa foti arde ɗum ko laaw mais gata mangal mo ɗo ni hawi kam miɗen uddude hoɗam nde seeɗa so Allah mbeɗa yinno andude ko ngarduɗa ka kaldude nan wala ala mi haaldani e nene ma kaldumi tan koye hakkillam par ce que sa ɓesni wonno jiirata ɓesnu ma alay sago kalda e mum sa ari tan mbiya kam mam ari ko ni gardumi walla ko ɗum waɗi sababu garmi min anda no garduɗa so tawi ka jiɗɗo ɗannaade ɗum kay ala hay korele goto so tawi kadi ko ɗum adduma mi anda wona ha jo wonga anenani ko mbimani non kay joni ko woni hen miijo ma e ko mbimani ko mam wonko mbaɗimi te mbaɗimde ɗum en jewtidani eyi wonko addi kadi waddemi ko mbaɗimi ko nenam gonnunomi babam sankima wonko resnomi noon haɗa makko sankade mama o resninomi galleji makko jawdi makko hay nenam o resnino kam ɗum kono mam waɗino o dumum jawtude saha fof mbeɗa noddanno ma on ɗiɗi fof mbeɗa noddanno mon ɓeɗa kalmo mon e desɗo nenam won Mamoudou de mbiyatmi ko alhamdoulillahi rabbil alamin Allah oɗo debbo mo gonnunomi Dakar to ko liggiɗomi tan liggimi tan eɗen mooli Allah ha mi wawa hay yaltude suudu ala fof kala ko ɓernam ne miiji e wadde liggiyaji makko bonna kala ko mbimami ko mbeɗa waɗa e aduna somi waynaki mum mi dañata hen jaam wadde liggey moon fusi matawde ɗum nandata de wadde de tade fusi moƴƴi min kam non mi meeɗa yiide neɗɗo wayni so sernaɓe ñande foof omo jogui ceerno kesso ñande fof e Allah ceerno kesso ɗum komi meeɗa yiide ceerno kesso tan jamma e ñalawma ñande fof ko ceerno kesso baba galle ko wona gonga fof gonga ɓuuri kala ko wona gonga ko firtoto gonga ceerno jaggata dewgal ha ene jagga de la ilaha wattindo tan koye fus oto haalde noon ma fus kono noon nde fusete toon jomum tampi bisimillah nde fusoyta tawa jomum yeehi lahara min kam mbeɗa andi min kam komi jagganoɗo min kay wallahi komi jagganoɗo jaggede ɗum ne ko jaggede mawde kay jagganomi ɓayda ɓoccitima tan amala mbimi ɓayda ɓoccitima tan amalama ala ɗo kay mi ɓoccitima ɗo kay aɗa wawi wiide ɓoccitima tawa ɓoccitaki ala mi ɓocci ala mi ɓoccitima min ko gurnomi toon ko mbeɗa andi hankkadi komi ɓoccitiɗo ko gurmi toon ko ñama ko tan e kaani kaata aɗa andi kaata hole mo gandude kaata a huuli a wi ñomo haali ko kaata gurnomi toon kono cikkuɗa ɓoccite mi ɓocciti mi ɓoccitima baba galle imata on komin komi kaɗaɗo suukar o mbatta ko samen suukar eɗe gartande aɗa addorno suukar somi additani suukar kay mbaɗa suukar sa ala suukar waɗa waɗanam kosam subahalaw kam suukar
sa te ala taɗa ala sukar ko mbaɗanta ay sa añi yarde ko ndiyam ɓolam e kosam a daratno sukar mbe sikko rewani lisa i somi rewi lisano sa rewi lisa ala kalima so sukar mbo ala noon hewat ko muñi hewa ko deƴƴi woro muñal warat muñal tan deƴƴere warat ɓernde liggorto ko nder gonal makko e galle he no wonirna e galle he haydara fewani hen te onon ɓe ɗiɗi fof hay goto mon meeɗa arde pour humpitade no wonirni he galle he wonkomo haalnanim noon Mamadou yi ha gandanɗa hoore mam nenam ko ƴetti kayitaji galle ɗi tottima eyyi tottima galle kayitaji ɗi kaɓami ha keptima kayitaji ɗi he juuɗe makko ɗum addi noon mbaɗimi ko mbaɗimi ko ƴettim galleji ɗiɗɗi fof jeyimi ɗum Mamadou bamal caka ajjoto barke rasulullah tay yoɓam ay so yoɓaka ne ajjo sa taw yoɓama foti yoɓede jumel ala gañ way carte men ga jintano mbañi ajji resata wallahi barke rasulullah kalam gay santos kele batri gambia min kan nanani kallade sa e tout wayi no koñ acca bismillah so ilaɓe ƴi noon ko onon so ilaɓe ƴi ko onon de kalam karsal mum manki noon kam tirte layna toon tan sappo ɗiɗi to kam neɗɗo waɗo tiri ala hen ɗum ala ɗo ɗum ala ɗo ɗum jumel ala gañ fo so min woni dawa keɗe ma jak wallahi mbiɗe si ñama ona kam ko ni tan batir kala ko fenata wuuro ngo kala ko danata wuuro ngo jahata hen onon bamɗi karmuɗi woni woni kay wata jatta men de min ƴetta toon kay mi jattana onon bato wawi nodde ɗo e wuuro he onon goni mawɓe wuuro onon goni worɓe wuuro bato nodde ɗo hanki hay goto mon yiyaka batuji boli puyɗe la ilaha illallah en jejjiti hanki ɗo kirde ye en kalna noon bato kat hanki ɗo kirde hanki ay min kay hanki ɗi gari salamu aleykum siftiri wonko ganami aɗa wonno ajjel ana majjani baruji mabɓe ɗi ko ndema mina min ndemani ndemani ɗum bolu wonde ɗo e garam place o ne weeli so remaka aɗa wuuro eyyi min ndemani bas min ndema gurɗen bolle puyɗe minen ko jamɗe ɓoɗe wona ɗum ko wona ɗum ko mawɓe wuuro ngo wonko kaali à partir de hande won kuugal pawaɗo heɗo jalla heñom heɗomi nani mimi janggani koni a parti woto jattumi caggal hande goto hen foof wonko totta ko foti gollude nani ndeɓe kalde noon min mbimi kam taade onon on dawa noon kirdani on peccani nangue goto men foof wonko tota eyyi an an Alassane an woni gasoɓe maayo ɓo an yo mi addino yanade yumma e bamma e tane an suyɗi ka jeeɗi galli mam yeehi galle jiɗɗi fof par ce que he pirtude galleji min gonno mam ko jawdi baba fof perti ɗum galleji tan heddino hen yayam kala ko bamude haali ɗum o yaaki kala ko kaali min ko fenani pertimi galleji fof te kureji fof nen jeeɓam e harde komi jeewaɗen mam hay goto jaɓani wallude e harde ça suffit frère an joom hanga walla a jogat hañede walla holko natema aɗaɗa seli a yeey galle o joni to nenema woni to mbatta nenema toon goppimomi e galle he mi yeehi galleji fof aya ɗon joom aya noon koɓe kalete boccodagal makol wallahi mi fay mbiɗa sikka a mawni dekete a ɓeynimo ruttade cukalel docile hay cukalel ɓurma hakkille joom est ce que ça va joom est ce que ça va an leydi Dakar no woyi barkinde ni hay min ma jinmi ko ubbiyete jone sabu ɗo sa ma ɗi ko dow pénicia dañata mayde ɗiɗi plus nguleyki an aɗa yaha aɗa yeeya galle Dakar no woyi sadde ni joni to mbatta nenam mam min mbaɗimi ko wallahi mi yiɗa ɗum wadde comme gandu son waɗa ɗum perta galleji
mi wuurata ko ñamata mi ara kadi mi wuurɗo ñama mata kay gallam wona koko welnama jaaɗa guuroɗa galle janana ñamako sa dañi ñamako nder galle ma yettu Allah aɗa wawno artude tawani ɗo ñamako sabu no jata accan ɗum ɗo ñamako koko haaɗi kono ɗum ɗo ham haaɗani wiyete ko ala suukara kono haaɗani hem ɓirɗam kay haaɗani a totta kosam ɓirɗam suba haade wiyokkani samba samba holno neɗɗo wirtirto jimirto e jinnaɗo muɗum wiya nene jam wali goggo jam wali woppuɗo walla min mi wona jinnaɗo ma argay samba argay jooɗo an holko gommito ma sambam jooɗo holko gommito ma an walla wona bamma mi wona jinnaɗo ma nene goggo jam wali hanki kay wurdano em kan hande kay ko enen wurdi ɗo jam wali ala min e ma sa wonno baba mi wima jam wali allahumma salli mi wona bamma walla aɗa jogui baba goɗɗo ko wona min komi namniɗoma a wona babam mi wona bamma allahumma salli ala sayyidina an aɗa jogani aɗa mofni baba goɗɗo ko wona min o raddam hen o haali tan ko haala cukalel woto wallumo e cukaku de wona cukalel oɗo hande so rokkama debbo assalamu aleykum debbo ɓiɗɗo wiyama aleykum salam o ko cukalel a wona cukalel ka mawɗo kille faɗo hokkam foddam e respect ha timma gurden ɗon gurdam moƴƴam Mamoudé mbiɗa de hande kokkanmami foddema e muudoma ha timma ana timmani baba o ko haɗi yuppude ɗam ko sam wadde fof wat sabu ko jikkuma mbatta e samba nen woto wi ay samba oɗo so wonno neɗɗo o jogui hakkille min mbiya eyyi min ko kalami kono ala ko jari wiide ala ko jari wadde an ɓoccogal ma heeɓima ha yaade samba ɓoccode mbiyata ey baba gallanne ɓoccode samba haɗata kam haalde ko jimmi haalde ko baba imo to ɓi kuɗaɗo rewɗo suuɗo bamma ko ɓoccode rewɗo suuɗo min mami umomi yaha kono ɗo e galle min ma e galle aɗa wawi werdemi yo cekke morle sinno an ka hammadi ko ni hirɗawde ni ɗum ko ni tinoro toña miijoɗa yimɓeɓe fof ala mo miijoɗa gaso jena may sora min an asata jenane mayde kala mayɗo e wuuro he wiyama ko an asata yawol waɗe kuuga nani he windam joom wuuro windi billahi joom wuuro ma momto ndu ho furma winoma mayta wona gaso genal an tigui jama o ko an totta an fittata jama o boni kala gueso gonɗo e jama he ya ittu guesol kam min gonta ɗum yide e jama he ko lutti hande waw jiyani waram nde tan kolɗon kam tottuɗon kam jama o an totta jama an a fitta ɗum ko an fittata jama o on ɓeɗo ɗiɗo on an hajjel an a jalla kala mayɗo e wuuro he on ɓuftata may an may ito an tawi wuuro ngo ñagan nango ko may min de ma yakri kam ɗo jigo ñama ndeysan ara ɗo mbiɗa ndeysan ndu hofur anani mbinɗa ndu hofur mayata taw asani mayɓe mbe anno minen ɗe télé nde mayata taw lotani mayɓe billahi mimi lotta mayɓe keɗɗe kam mi gasnan taw to kalna lotta mayɓe keɗɗe ɗon amen haalat mayɗo fof lotaɓe ɗum ɓe ne jogui jobdi jobdi eyyi asoɓe ko yoɓeteɓe sa asi haljiti so yimɓe gaari wirwirde so birni ha gayni ma won gummiɗe e dental he wiya kala bawɗo e gasowo mo buɗɗiɗi mo bujjoyi mo nogas nani tottuma sa hawre mayde miskina hewra haali kalis kay wadde lende min mi senni Allah nden patron tan maari wuure mi asoya miskin mi asoyra min mo lerde ko non wiyade min kam oɗo banki kam yo leer joni noon miskin kam mi asoyra woni kam ɗo kam to woni ɗo kam komin gala taw ko bakkotoɗo mayɓo i tawi en waɗa baktoɗo mayde kay sarte nani
jaran sarte men fata dottore puusana jibi jaran sarte jaran gokke amen minen mawɓe minen min kawruno ɗo mayɗen fale mbabba ha genaɗe gasi yo ɓe gartir ɗum ɓari ngala ambulance ɓe ngala ala argay onan mbiɗa loro ko joɓoreɗo gaso ko joɓoreɗo donroɗo ko joɓoreɗo yan tagi hanma an go wecco koy sa rondam ɗum aɗa waynode mayɗo junnomi haalde kam kulɗo barona min juulat mayɗo kala mayɗo hemin juulat ɗum wadde min mbaɗa wawi wadde double ligguey mbaɗa wawi rondade mbaɗa wawi asta wona jobdino waɗara joni noon taade an ka onon ɓuftoɓe kono yoɓeteɓe an gasowo ka joɓeteɗo ani an gonɗo jama o annene a won ko dañɗa hay sono ko coc a dañi joni noon min komi juulowo mayɗo haydara mala onon ɓeɗo kala e moon joɓaɗo mboɗo jogui en feccere ɗum kam wawa ya gueɗal an hokkam hokkam an sa juuli mayɗo baraji dañtale men min hen pecco wallahi min peccata ko hen an ko Allah gonanɗaɗo woppu amen minen carte amen e min de kam min kam gueɗalam a memata an ka député Allah yoɓanma eyyi toon joɓima woni ko laakar joni an kam min daña han miijo hen ngoltita joni min kam min muska men an no posteji barkinteɗi moƴƴiɓe no cuɓorede ko tagui an a suwahi amen minen ɓeeɗo ko tagui no joom wuuro suɓorede a wiyani hajjel no wawi wonde joom wuuro ko tagui président ASC no suɓorede mbiya Alassane no wawi wonde président ASC ko tagui ADD woni ko fati association développement wuuro ngoɗo no suɓorede a wiyani jibine moƴƴi hay nayi teppeteɗe naggue soɓɓetiɗi o riwa naggue ha jaggal laaci liw eyyi joni ko tagui an ɗo posteji barkinɗe ɗi foof ganduɗa fotɓe joddade ministre ji e député ji a suɓahi amen cuɓiɗa amen loroɓe mayɗe kadi mbiyata ñama pourcentage uji amen mayɗo lokma Alassane l'homme qu'il faut à la place qu'il faut joom eɓe woodi wiye mangu Allah joom aɗan ngabbina tension ngam aɗan ngabbina tension ngam o joom wallahi mi sikkanno ka gorko meeɗa heddi wonde gorko sababu kiram nawanma ɗum ɗon non wona kiram an kay non so fewin goɗo so fewin wallahi mi hirtanma yaya e makko mais wona kiram gorko fewani hay pon hay yamma om simmoɗum e galle hay sangaro yarata an ko wondi ma e dewgal nene ma mam babam ko resno kam nenam woyo ko desnodem nenam wino ƴewan nenam gorko moƴƴo te oɗo gorko moƴƴani ko jinno ñamde kakam oɗo jewɗamen o yiɗi ñamde so wona bonde neydi ala ko gonduɗa hol an hol dewgal nene ma ko nannuma hen ha jon mam wallahi wonko anda hen billahi wonko anda hen ay oɗo goto sa andi noon jom fato falaham holko golloto ko golloton ɗo o yeeyi aduna o yeeyi hol aduna o yeeyi hol aduna o yeeyi o yeeyi nene joom ko mbaɗɗa nene makko o yeeyi Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mam way yaran noon no way haal Mamadou Demore o ko joni no heptu jawdi baba accuno ɗiɗo foof anani ƴetti jeeyi galleji ƴetti mbaɗi récupéré jawdi forof holto nene ma woni nene mbiɗa ɗum Dakar ni tan a ɗaccimo Dakar tan are a deeƴi ɗo par ce que haalni moom jamma haalni moom ñalam gallo oɗo pa ko yiɗi heptude juuɗa men e joni holto yumma holto ɗaccuɗama a ɗaccimo hun ko anda to woni de a anda to woni anda to woni kay o wi silence tan an noon mbeɗa andi no mbaɗen men ayi mbeɗa andi no mbaɗen men c'est mam so min so waɗima ɓe expliqué ma faam ay nenam ko jaata o gandanɗa hono o nettinande haalde jam somo haaldema hay somo haaldim gonga golle fuuɗo jagira ɗum te sam haali o sikku kiram gondi tawana kiram gondi min mo wonɗo mbeɗa andi ɗum ko kanduɗon ko ɗum tottoɗon anani neɗɗo en foof ko wawi jogade ko wawi tabitinde ko ɗum totta nani onon koye lotɓe may tan mbawɗon ala ko mbaɗɗum goɗɗum sona ɗum lotɓe may min ganda si neɗɗo ma e galle amin jortaka ɗum wi tan kay waɗi postoji ma eyyi wi tan a suuɓi goto fof wonkan dinɗa ɗum goto fof wonkan dinɗa ɗum a waɗi feere ma continue yewtere ma continue
min de kam jaaba san yen ndari leydi ndi waɗi président waɗi premier ministre ministre d'état ministre forces armées nani e goɗɗum Allah e hoore mum kañum ne ko état makko noon way Allah jogi premier ministre jogi kay om sallallahu alaihi wasallam nelaɗo Allah haɗon tan wona fir adde amen moƴƴi yanke ɗo ɗumen moƴƴi joni noon ko kalmi kon jaɓat ɗum ano kala mayɗo e wuuro he ko an asata a jaɓi walla jaɓani mbaɗa yoɓe aɗa yoɓe kay mi jaɓi a jaɓi salli ala mamadou jaɓi ano jamaka kala tan nde min jiitan komi poussiére kam poussiére min mbi komin yaɗa ɓe dow ma a jaɓi ka aɗa yoɓe mbeɗa yoɓe ɗum eyyi a jaɓi walla jaɓani mi jaɓi a jaɓi mi jaɓi onon ɓeeɗo hofundu keɗoɗo komi kaalaw heɗɗo jalla oppon mbaɗa haalda aɗa haalda yam woto sappinami hoto sowtomi maayi ɗo hen e wuuro he kala maayiɗo ko onon lootata on jaɓi walla on jaɓani yoɓete walla yoɓa ene yoɓe ene yoɓe on jaɓi walla on jaɓani argay tan ɗum jare yaade ala ko winima hen jooɗo golma tampiɗum ɗo ngo on jendiral yimɓe ko waɗo kalɗo Jibi. an ka ɗani min ko probléme goni probléme ho probléme ñamali jamande en joguimi ɗo jibi ko an wawi wallum yalta hen jibi sen dañi ɗum ɗo kay jetten Allah ujunere kayene heewi barke nelaɗal min watta ɗum hayyeyde mbewam ba hayyeyde mbewam ba wallima min suusa mayi anni wal ƴeew mayɗo watta haydara heddi ko noon mayɗo arta kina hasna hen haɓɓa ha tiiɗi kek a faami en jotto tan mbawlen ɗum ndiyam ɗon ɗen jaltini wona noon de haade mu tongi beele lawƴe ɓuɓte ittane ceeganeji soɓane dandani gembe dorto tongi te min ɗum mi suusa ɗum de joni an mayɗo kosɗe kulla walla ko hoore nde ndege hen cuusa ala e kono wasa hen ɓurɗa hul ndege hen min mami heeta hoore mami heet wallam tan jibi seba ko yo waɗane ujunayi ɗi ala woppu ujunere nde tan jaɓ tan jaɓ haydara anni jaɓ tan e nani joni o e naw temen nayyi naw temen jeegom jiɗ annen so wonde kay Allah jarani nani mi heet ala min suusa jahen tan ma en nandir jahen tan ala probléme